أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت والأفي، وسلمني اللهم يا ربي واحمني، وخذ بيدي وامن وجد وتعطفي. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام. وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان والسلام. بندرا تدب هديب. بسم الله مولانا إذن جنة دفتر ميد النيل العلوم في شتى الفنون للعبد الفقير إبراهيم المالي. إذن جاري الفصل الخامس في بيان ضوابط العلوم. ويلي الثلاثة في العلوم ضوابط لجواهر المعلوم هن عقال. ويلي الثلاثة في العلوم ضوابط لجواهر المعلوم هن عقال. وضعت لتحفظ ما تقدم صفوه من بادل إن رامه المحتال. وضعت لتحفظ ما تقدم صفوه من بادل إن رامه المحتال. وهي الأصول مع القراءة التي تروى ومصطلح الحديث يقال. وهي الأصول مع القراءات التي تروى ومصطلح الحديث يقال. فحرص عليها قبل خوضك غيرها، ذروى المكانة في العلوم تنال. فحرص عليها قبل خوضك غيرها، ذروى المكانة في العلوم تنال. أيوة ويندande meɗen yawtude bisimilla eɗen janga windande meɗen hande. Windande meɗen yawtude yahanno koye jawahirul ulumi gande lasliyankoje. Mbiɗen gande ɗe fof hecciɗe ko qur'ana, ko adina qur'ana o jippoto e arabeɓe koɓe human binneɓe ɓe gonnoɓe bindata ɓe jangata. Qur'ana o ari gande maɓɓe fof ɓucciti e qur'ana o. Qur'ana o ari adi yaltude e qur'ana o fof ko sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nelaɗo Allah ne faccira qur'ana o duuɓi nogas e tati. ɗum rendina wi'a sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. nden noon en dañi qur'ana e sunna. qur'ana e sunna o so rendi ko faamoto e muɗum ko ɗum wiyete ilmul fiqhi. nden noon gande pooɓe ɗe goni tati: qur'ana e sunna e fiqhu. ayi ɗeɗo gande tati ɗeɗo woni ɗe cheikh umar radiyallahu taala anhu haalata e nder rimahu: innal huda fi dhikri wassunnati qat. baytuji ɗi kewɗen udditirde eɗen barkinoroɗi. ɗin baytuji ko ɗiɗo ɗeɗo gande tati o haalata. o wi innal huda ay peewal neɗɗo so yiɗi fewde innal huda fi dhikri heɓoto tan koye qur'ana wassunnati e sunna nelaɗo Allah qat kañum tan. qat o ko faqat firtata o ittifa o. wama htada yitata lawol almu'ridu neɗɗo ɗurniɗo an hadaini ga qur'ana e sunna. ɗurniɗo e qur'ana e sunna yitata lawol qaddu ha abada. qaddu ɗiɗaɓo o firtata ko ha abada. so gande haaɗi e qur'ana e sunna namnoɗen mo i fiqhu noon holto fiqhu iwi. o wima dawwana al a'immatul a'lamu ko hooreɓe anduɓe ndendini ko tafsiru hadaini bihi yuramu ko faccirde qur'ana o e sunna o firti koko faama e qur'ana o e sunna ko ɗum wiyete fiqhu. wa minhuma kono ko e qur'ana o e sunna o tahqiqu dha yuramu haɓoqingol fiqhu o ɗaɓɓete ko e qur'ana e sunna. fiqhu yalti ko e qur'ana e sunna. kono sen jiɗi andude fiqhu kadi ene selli, ma en jiɗi andude fiqhu so ene selli, ma taw fiqhu o tuugi ko e qur'ana ma walla o tuugi ko e sunna. haala ka ene sewi seeɗa. qur'ana woni lasli gande ɗe fof. sunna o fira qur'ana o. o faamoto e qur'ana o e sunna o woni fiqhu o. o wi innal huda peewal fi dhikri woni ko e qur'ana was sunnati e sunna nelaɗo Allah qad ay faqat kañum tan. wama htada yitata lawol al mu'ridu neɗɗo ɗurniɗo an hadaini ga ɗeɗo gueɗe ɗiɗi qaddu ha abada. ma dawwana al a'immatul a'lamu ko serenɓe e hooreɓe bindi ko woni maliki en abou hanifata en shafi'i en koɓe bindi ko tafsiru hadaini bihi yuramu ko faccirde qur'ana e sunna muyete koɓe bindi ko wiyete ilmul fiqhi ko. wa minhuma ko e qur'ana o e sunna o noon tahqiqu dha yuramu fiqhu yenante. sen jiɗi yenanede fiqhu ma taw omo tuugi e qur'ana ma walla omo tuugi e sunna. waman khala an wahidin kala mo jungo mum yeewi e gotel min hajihi e ɗeɗo gueɗe tati yulamu gandal mum waɗi ella.
andi qur'ana anda sunna gandal ma ne wadi ella andi sunna anda qur'ana gandal ma ne wadi enda ma walla ada andi sunna e qur'ana fo kono anda fiqhu gandal ma ne wadi ella kono non wa jami'ul kulli dennin do gande de tati fof omo jogi qur'ana omo jogi sunna omo jogi fiqhu cheikh umar wi huwal imam ko on wiyete almami ko on woni horejo ko on woni ceernajo ko on woni daddo on ko galo e der serembe omo wawi qur'ana omo wawi sunna omo wawi fiqhu on hono mun ala e serembe fi ayi asrin kana kala zamanu non mo wawi wonde e mudum wassalamu kisal yo wone dow mudum dido baytuji tindini cheikh umar ko gando hano feewi ko ceebdo haqqilla ko bawdo gandal ko ceekdo aadi radiyallahu ta'ala anhu wardahu wa nafa'ana bihi الفصل الخامس hande windande meɗen faslu joyaɓijo fi bayani ko e feññingol dawabiɗil ulumi tongoje gande ko wiyete dawabiɗul ulumi dawabiɗu ko jam'u dabiɗin dabiɗu ko tongode ko ene tonga hunde ayi gande tati ɗe kalnoɗen ɗe qur'ana o tongata ɗum ko ilmul qira'ati ay sunna mo kalnoɗen o tongata ɗum ko mustalahul hadisi ay fiqhu mo kalnoɗen o tongata ɗum ko usulul fiqhi qur'ana ene woodi qira'atu ene woodi hadisi ene woodi mustalahul hadisi ene woodi fiqhu ene woodi usulul fiqhi ene woodi hoko sirndi adi fof qur'ana o mbiɗen ko al-lafzul munazzalu ala an-nabi muhammadin lil i'jaz bi ayatihi والتحدي والتعبد بأحكامه للإعجاز بآياته والتعبد بأحكامه نجم مراجي وويرتني لفظ منزل على محمد من أجل الإعجاز وللتعبد قرآن أخرم دون تعريف مود قراءة أخرم تعريف مود وعلم يعرف به كيفية النطق بالكلمات القرآنية وطريق أدائها اتفاقا واختلافا مع عزم كل وجه لناقله دون تعريف علم القراءات أدي شيرتي سيادة أيضا باملتا ودي شيرتي قرآن أو نقرن واوي نادي قرآن تو جنغاني قراءات فدور دا قرآن أو نجب تيلدي كون أبدا أواوا جنغو دي قراءات تو جنغاني قرآن ari mbiɗa aɗa naata jangde mbiɗano ko jiɗɗa jangude mbiɗa mbiɗa yiɗi jangude ilmul qira'ati ni andata huñi qur'ana mbiɗa ala mi huñaki qur'ana anda e qur'ana hay batte sa jangi qira'atu hay hunde nafatama wadde ko ɗum woni ceernugal hakkunde majji qur'ana o ene jango kañum tan kono noon qira'atu baɗaɗo yo reen qur'ana o on jangota ko kañum tan ala qira'atu saɗa janga ɗum ma mbawa qur'ana ha para nde puɗɗoɗa jangude ilmul qira'ati andimma kaari ko ni jangirta kaari ko ni jangirta kaari ko ni jangirta sa wi laysal birru hol wiyoɓe laysal birru e hol wiyoɓe laysal birra antu wallu wujuhakum hol wiyoɓe antu wallu wujuhakum e hol wiyoɓe antu wallu wujuhakum fil ba'sa'i wad darra'i hol wiyoɓe ba'sa'i hol wiyoɓe basa'i wad darra'i wa hinal basi serdamma hol jangirowo ndani hol jangirowo ndani ɗum woni علم يعرف به كيفية النطق بالكلمات القرآنية وطريق أدائها اتفاقا واختلافا مع عزم كل وجه لناقله دون تعريف علم القراءات أي قال دون غندال قرآن أو كتو الله إموري قراءات أو كو اجتهاد العلماء تين نار سيرم جمي تونغي غند دي فوف kala ko haalano e qur'ana kala no kaari jangiranno no kaari jangiranno no kaari jangiranno ndendini ɗum ɗon fof tongi ɗum bindi ɗum mbaɗi ɗum gandal ngal gandal renata qur'ana o kala ko janguɗa e qur'ana sone selli tan qira'atuma tindin ene selli ma walla sellani sayi a jangi ko jeyaka e qur'ana holno andirte duttoɗen e qira'atu sen duttima e ilmul qira'ati en gandan hol jangirowo ndani ko kalɗa ko so tawi ala jangirɗo noon tan wadde wiyete wona qur'an ɗum woni hakkunde qur'ana e qira'atu gandal ɗiɗaɓal e dawabidul ulumi ko gandal mustalahul hadisi o waɗira ko ha rena sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ilmul hadisi ko konguɗi annabi sallallahu alaihi wasallam ilmul hadisi o ko konguɗi annabi sallallahu alaihi wasallam e golle muɗum mbiɗen ilmul hadisi ما أضيف إلى النبي من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية دون علم الحديث مصطلح أو ودا بلا ما رين علم الحديث كلا كو قال بيدا النبي وئي ما ولا النبي ودي ندوتو دم كو مصطلح الحديث سو مصطلح الحديث حكي من كو قال كو ان سيلي ود حديث او ان سيلي سو هول كي مدن حديث او سلان ود كو قال كو سلان مصطلح الحديث او كو غندال علم بقوانين يعرف بها أحوال السند والمتن من حيث القبول أو الرد هنا نسيودي ويرتني علم الحديث ذو قوانين تحد يدرى بها أحوال متن وسند كأن غندر سلغ المتن سلغ السند ودكالك قال حديث
renata ɗum ɗon ko ilmu mustalahul hadisi ceerungal kadi hakkunde hadisi e mustalahul hadisi ko aɗa wawi jangude hadiseje ɗe kanƴe tan ɓole kono a wawa jangude mustalahul hadisi naftoroɗa sana tan sa jangi hadisaji ɗi a jangan hadisa ha para puɗɗoɗa jangude mustalahul hadisi haalanma oɗo hadis ne selli oɗo hadis sellata oɗo hadis ko daif oɗo ko mu'an'an oɗo ko mu'allaq oɗo ko mubhamu oɗo ko ndani oɗo ko ndani mustalahul hadis o reena hadisu o gandal tataɓal ngal ko usulul fiqhi usulul fiqhi kañum min renata ko fiqhu hoko woni usulul fiqhi ko ilmun هو أصول الفقه ومعرفة دلائل الفقه إجمالا وكيفية الاستفادة منها وحال المستفيد من أصول الفقه كنم الفقه أو جيداني فقه أو العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسب من أدلتها التفصيلية أصول الفقه كنا تأتو مبادني كنم نكونون واجي aɗa wawi jangude fiqhu o kañum tan ɓolo ɓolo kono a wawa jangude usulul fiqhi kema hen nafoore sana tan sa jangi fiqhu o adoto jangede taw sa jangi usulul fiqhi tongamma fiqhu o kala masala mo kalɗa e fiqhu sono yaada e usulul fiqhi fuqaha en mbiɗa ko mbima ko kalɗa ko ene silli so yaadata e usulul fiqhi ɓe mbima ko kalɗa ko woodani wadde ɗeɗo gande tati ko ƴoƴe anduɓe islam ƴoƴe e ɓural anduɓe islam e tinnare anduɓe islam e pinal maɓɓe e peeral maɓɓe addi ɗeɗo gande tati qur'ana o jange holko tartoto qur'ana o ene reena ɗum ilmul qira'ati sunna o jange holko tartoto sunna o ene reena ɗum mustalahul hadisi fiqhu o jange holko tartoto fiqhu o ene reena ɗum ilmu usulil fiqhi ɗum woni ko yiɗi haalde hande o wi wa yali salasata ene rewa e ɗe to tati ɗe kalnoɗen woni qur'ana e sunna e hadis ene rawa e majje fil ulumi e nder gande dawabi ɗum ko wiyete tongoje gande tongoje jawahirul ulumi gande tongoje hunna iqalun ɗen ɗon ko tongode koɗe kaɓɓol li jawahiril ma'lumi wonande jawahirul ma'lumi ɗeɗo gande tati ɗe o jogori haalde hande renata ko gande tati jawtunoɗe ɗe gande tati jawtunoɗe ɗe mbiyete ko jawahirul ulumi e usulul ulumi ɗeɗo tati calti ko e majje belama ndenɗe wudi'at gande tati ɗe mbaɗama li tahfaza belama ɗe nden ma taqaddama ko yawtuno safuhu laftugol muɗum min baɗilin e cakan irramahu so muuyi ɗum almuhtalu kodotoɗo woni pijowo e penowo so wi ene adda e qur'ana ko jeyaka e qur'ana ilmul qira'ati ruttamu kodotoɗo e penowo so wi ene adda e sunna nelaɗo Allah ko jeyaka e sunna nelaɗo Allah mustalahul hadisi ruttamu kodotoɗo e penowo so wi ene adda e fiqhu ko jeyaka e fiqhu usulul fiqhi ruttamo ɗum woni firo baytuji ɗi ɗum woni o wi wa yali salasata ene rewa e ɗe to tati gande ɗe kalnoɗen ñanden e faslu gadiɗo o woni qur'ana e sunna e fiqhu ene rewa e majje fil ulumin e nder gande dawabi ɗum tongoje ɗe hunna iqalun ɗen ɗon ko tongode li jawahiril ma'lumi tongata ko lasli gande ɗe wudi at tongoje ɗe ɗe mbaɗa li tahfaza ko belama ɗe nden ma taqaddama safuhu ko yawtuno laftugol muɗum ɗe ndena ɗum min baɗilin e cakan irramahu so muuyi cakan o almuhtalu kodotoɗo e pewjowo hol gande tati ɗe wa hiya al usulu ko gandal usul ma al qira'ati wondude e gandal qira'at allati turwa qira'aji ɗi ene kabre wa mustalahul hadisi e mustalahul hadisi yuqalu mo ene haale o wi fahris alayha rerɗe ɗeɗo gande tati qabla khawdika ko adinde jumpata ghayraha tana majje sa jangi qur'ana ha a gayni hadema jangude goɗɗum jangu ilmul qira'ati fammimma jeese qira'aji ɗi sa jangi sunna ha a gayni jangu mustalahul hadis haalanma ko selli e sunna e ko sellani e sunna sa jangi fiqhu a gayni faw hen usulul fiqhi andimma ko ene sella e fiqhu e ko sellata e fiqhu ɗum woni fahris alayha rerɗe ɗeɗo gande tati qabla khawdika ko adinde jumpata ghayraha tana majje sa waɗi ɗum ɗon tanalu daña zurwal makanati kaddi rommet fil ulumi e gande sa waɗi ɗum ɗon gande maɗa towa daña gandal baɗngal fa'ida hono no subki haalirtani يا أبني لا تحمل نصيحتي التي أوصيك واسمع من مقالي ترشدي اقرأ كتاب الله فقر دفتر الله والسنن التي صحت نوناهن سناجي وفقه الشافعي محمدي نوناهن فقه سبكي ko haali ko ɗum woni ko Cheikh Oumar haalanno ko subki nde haali nde ko ɗeɗo gande tati adi haalde ihfaz kitab Allah wa sunan allati sahhat wa fiqh ash-shafi'i muhammadi ɗeɗo tati woni ɗe Cheikh Oumar haali radiyallahu ta'ala anhu ɗum woni wa yali salasata ene rawa e tati ɗe fil ulumi e nder gande dawabi ɗum tongoje
tongoje ɗe hunna iqalun ɗen ɗon ko tongode ko ɗe kaɓɓol li jawahiril ma'lumi ɗe mbaɗana ko lasli gande ɗe wudi addani ɗe waɗede ɗe lelna li tahfaza ko belema ɗe nden ma taqaddama safuhu ko yawtuno labtugol muɗum e qur'ana ko yawtuno labtugol muɗum e sunna ko yawtuno labtugol muɗum e fiqhu ɗi ndena ɗum ɗon min baɗilin e cakan e bonande irramahu so muuyi bonande nde e cakan o almuhtalu pewjowo hol gande tati ɗe wahiyal usulu ko usulul fiqhi ma al qira'ati wondude e qira'atu allati turwaɗe ene kabre wa mustalahul hadisi e mustalahul hadisi yuqalu ɗe ene haale fahris alayha rerɗe ɗeɗo tati qabla hawdika ko adine jumpata gayraha tana majje sa waɗi ɗum ɗon tanalu daña fil ulumi e nder gande zurwal makanati kaddi romme towa gona gando pir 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 inchallahu taala gande kaɗani ɗon ɗen ɗon gande kadi wonko salte muɗum en qira'atu o salte muɗum ilmu dabdi war ilmu rasmi wa dabdi salte muɗum ilmu waqfi wal ibtida e gande ha kewi jaltina e qur'an usulul fiqhi o saltina e muɗum ilmul qawaidil fiqhiyati ilmul furud ilmul maqasidi fo salte e muɗum ilmul hadith o kadi ɓe caltina e muɗum ilmul takhriji ilmul jarhi wa ta'dil hankadi nam gande ɗe fof en caltodira noon yarata inchallahu taala ha yettoyo to jettiɗen ɗo inchallahu taala ɗum woni wa yadi salasata ene rewa e tati ɗe fil ulumi e nder gande ɗe dawabi ɗum tongoje hunna e qalum ɗen ɗon ko tongode li jawahiril ma'lumi lasli gande ɗe wudi at ɗe mbaɗali tahfaza ko belama ɗe nden ma taqaddama safuhu ko yawtuno labtugol muɗum ɗe ndena ɗum min baɗiline cakani irramahu so muuyi ɗum almuhtalu pewjowo hol gande tati ɗe wahiyal usulu ko gande usulul fiqhi ma al qira'ati allati turwa e gandal qira'aji ɗe ne kabre wa mustalahul hadisi e mustalahul hadisi yugalu mu ene haale فحريص عليها رير ديدو قبل خوضك كو ادين جمبتا غيرها تنا مجي سا ودي دum don tanalu danya zurwal makanati kaddi rommet e towal fil ulumi e gande en kali ko serndi qur'ana e qira'atu ada way jangude qur'ana o bolo kono a wawa naftorade qira'atu sanatan sa jogima qur'ana en kali ko serndi sunna o e mustalahul hadisi o ada way jangude sunna o bolo bolo kono a wawa naftorade mustalahul hadisi sana janga hadisu ha para en gayi en kali fiqhu o ko serndi dum e usulul fiqhi o a wawa ada way jangude fiqhu o bolo bolo kono a wawa jangude usulul fiqhi daña hen fa'ida sana sa jangi fiqhu o e hoore mudum taw hande windande men ko don haadata wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin